کرو میں بھی پھیلے ایو بمو یا جی پھیلے فربا جی پھیلے پھیلے پھینو جی پھیلے ون ون بھی پھیلے انو میں بھی پھیلے ایدی دو سا جی بوئی دی دنگن بہندے لوم کو فوفی یہ چاکی ایو نا چاکی ودی چاکی ایو بندی رابی یہ دو ملا کسی رند من والوں کو بیدی ایدی نی من ایو سا جی بیم بے چوکلتن دونو بیم بے تبن نو jandar mo itay tay police tay tay nyaw be tay tay da na ko se na men da ti ji men e mo be galle ji men e mo be kare ji men ya dum ko foku itta ko ala ko bonni e yam te men bandaw te dum e jomuru wala jomuru e wa ja gor de ngori e wuro men e no be ngoti nan ti no be jama ji ngoti e wa farba ji ngoti waylube ngoti e kene baraji mumen sañobe ngoti e kelde mumen awlube ngoti e baraji mumen yete dum do fo hande waylaki yete ko dum gusti e ciosan men yede hande mona borno pare ciorade ayo talki habbude ayo wadde kayenna loyimu ayo koto na dobbi jaay kalkale e de do fof ko mummi e ciosan men yete won ko beydani hen hande bo kalkal lomti ceeni on tok ceeni on tok son lomti dum e ceeni on tok son lomti cakkaji kanni gonnodi e ma du puddi tigri e ma e lomti dum bandiraɓe tedduɓe ɗo muuri moƴƴi ewa ewa wadde hen mi andano goɗɗon ko ngol wiyete ewa lawƴirde ɗum ko ganduɗa ko produit ji kaljira jomum ƴefta ko wayno jamdi waɗɗum défrisé mi yejjitino mbiya ɗum yeeti ɗeɗon gueɗe hande ɓuuri hanki men walla kadi wonko ɗo usti e rendo men bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe bandiraɓe gartene e sahaɓe hen goto men fo haala hen ko majji wonande anduɓe hanki men e won majjuɓe andireɗe ciftenen ɓe so tawi ɗum windere so tawi ɗum wittere kam so tawi ɗum ƴewtere ɗoyo ko ñanno ñandea e galle gaari walla galle gorgol e lesde ko ɓuuɓi tuba leeri walla ciwi battun ciɓi dawri cokka hen fotta hen ballodira hen ewa oga lacce cuutinino ɗo kiraani kuɓɓelno jamma ɗo yimɓe defanno nder jamma kande allah mo jiiɗa ewata ko tisbar so defti bottaari mum ko ɗo an waɗata hiɗaani mum tawa jamma hay goto memata no poo kono cuwonirna ande o ɗo ɗiri walla defaani wota wallaaɓe ey ɗum ɗon ƴinon casano jeeɗi ɗo ratur yeeti ala ko bonni e rendo men bandiraɓe tedduɓe ko joga hen heewi ko haalete hen heewi mi ɗacca goto mon foof adda hen yiyande mum ha ƴeewe holko mbasen e saha men e rendo men cosan men e aada men arta ndende debbo ittite wuuro e wuuro diyaɓe gorko mum gara gadda pucci mbaddiɗo men ɗo debbo suudenno ɗo mbaddine ɗo wonno ɗo diddeji gonno ɗo dendiraɓe mbilduno jadanno gondanno ngay goto suusani wadde dewgal walla inde taw leyol mum noddaka mo ganduɗa hande kala belaɗo innat halanta denɗum halanta ɓibamum halanta gorgol mum neltaki wuuro e wuuro ewa tintintaki ewa yeti ɗum ɗon fo bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe ɗiɗon cosanoji ɗiɗon aadaji gonduɗe hande yeti ala ko mbayle e rendo men ɗo sagataɓe ɗanno noon gartita ndendo suudu gona e galle goto jooɗo e dankil mbaala toon ewa mo jiiɗa fo ne jogui cawel mum ne jogui coccorguel mum mo rewɓe so yeeya hiiri jaa caggal wuuro ne coccode jaakino ewa worɓe goto fo ne jogui cawel mum ɗangel ne joo yewtir mum jongel ɗo fokkitino fokkita pa e digiral to mawɓe meɗen e aadaji jooɗonno e digiral jama ewa goto fo haala haaju mum sirlu mum ɗo cuklon tokson ɓe janno sara lemlemi cuuɗi no mbaɗa kululalaade yeti ɗum ɗo foof yaltani e saha men ɗo ganduɗa ɓiɓɓe tekke mbaɗe no hande mo jiiɗa fo ne addi ɓinguel pool poore taw
saaji boodi ɗi mbayliti e holko poɗɗen waylidde yeti windaamu yeti janngaamu yeti so amen ne nganndi ɗum tinndi men ɗo mawɗo jooɗonno hakkunde galle debbo walla taaniraaɗo ɗo tinndatno suwa mum ɗo hakkunde ɓuro wuro to ɗo sagataa ɓe jooɗonno ene mbaɗa daari mumen ɗo bojel e fowru manna anani holko
ori emin biyon min beltimu min beltimu min yagimo yafu dum do woni radio kokoriko international e jam yalla assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala bibe fulbe fullabe landan ha safi foti butan be jabbal min gay tanke njarani non gondo non mondo non fo min chalmini won min jurimo on min yagimo on duwa min meldi on duwa wu min chalmini be funage hirnage rewo e worgo sahale baleri tugudo lan ka lawjir he wala awjir he ha yitti dum balka ka horsete bandirabe sehilabe be funage hirnage rewo e worgo sahale baleri min bi on dendangal len bandirabe fofi e kugal debbo e gorko suka e mawdo on calminama calminadi l'islam calminadi tettudi calminadi biyoji assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh en ngati hoddira allah en ngati welede allah e mojere mudum e holo subaka mojjo hono musbaha meden hande nyalawma talata lewru naybiru ginaji didi sappo e jeedidi bandirabe sehilabe ha hande o oɗo hen ko musidmo ni yaya kan pamara gandal jiɓe dental yiɗan bandi ko jiɗanɗa hoore ma ko tinodiran jaggodira min ganda ko hande min ganda ko ha jagga en calmini mawɗo abi bonnani hono ceerno meɗen ceerno yahya alfadia tokara meɗen mawni men giɗe men sehil meɗen a salminama juulaɓe dewni salminandu dendagal heddi ɓeyeɗo maɗo o en calmini sohna joon sohna aissata si bani men debbo joom suudi men katante le ñol kañ ne ngendi yanke allah jarama jara min calmini min jurimama kadi min jowni salminan duuɗo maɗo dendagal musidɓe rewɓe heddiɓe ɓe en calmini baadi men ramata saidou coy o salminama o juurama en calmini sohna hadia dia en calmini ceerno men ceerno daha dia en calmini musidɗi men tidiani tugundi so boobo joom jimano ceganano ciginaguel ciginaguel cikalel toko sele tiagana bob jom jano tiagana lo chigine ji kan tiagana chigine ji kan yele ngati ra yantan bandira bi sele be ko artude en tan e de do tabber ne tiagana men tiagana ya ya jarabi am sahami ya hal naati mun bin inshallah mawlan jafur non e tin tin de min ngado han ko salmin de jurade hisrinde ko hiddano inyagare duwa wa indir dudu duwa wu itkade yidde kadi yaltade dero tabber ne cere man cere ya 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 adinde hadi dum to mi salmini dendagal bandira bebe nandum be indi mone bebe hebrani taw jaggudi indi mone ko onon fo wonte mi lama kubal ewa sileimani belis